Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare. Hande ko ñalawma alhamis hawri ko nogas e jeenayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. Habruji mon e ɗemgal Pulaar. Puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ene wayno ko kamɓe congrès ɗum noon ko suudu représentant ji suudu sénat ɓe nandiri pour au moins budget wonande laamu ngu pour uddiddamo no oɗo budget ma yaha ñande 2 mars e ñande nogas 2 mars. Toon to États-Unis ha hande wono kanko président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump en noon kamɓe ɗiɗi fof ɓe jeehi to frontiére uji États-Unis e Mexico ɗum noon ko toon to Texas. Ha hande toon to États-Unis ono kanko Nikki Haley mon continue ha hande campagne makko no waɗi déclaration hande noddude parti républicain ko vodde wele ken haɗa yoɓande candidat bawɗo ɗum fof frais muɗum taw ko frais ko fate tribunal uji. Habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Gaza hani ko Israël nde felli yimɓe ɓe ganduɗa en arnoɓe ƴewde goto fof ko dañi ko wayno ñamde ɗum noon ko balle garnoɗe wiyama ken wona temedere naɗo maayi hen. No goto ɓurnoɗo wonde lundiɗo toon to cadde warama ƴewen kadi holno mayide nde ardi. Toon to Sénégal hono kanko Macky Sall page makko ex o wi wonde ko ñande 2 lewru avril ko nden o parta laamu. Habaruji men mandutini en toon to Mauritanie toon cakkitorten ɗum noon ƴeewen ko fate yimɓe ɓe ganduɗa rewoɓe leydi Mauritanie taw ko yidde men yaade Europe gouvernement Mauritanie ko haali hen. Ko ɗum woni toɓɓe men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara dottoji muɗum joni. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira mon. No mbiɗen d'abord ko toon to congrès hono kamɓe républicain et démocrate ene wayno ɓe mbawi nanodirde waɗande gouvernement mo États-Unis budget ɗum noon budget o ma yaha ha ñande gasi e 2 mars ɗum oɗo budget kadi ene wayno ko ma hadde hono kamɓe gouvernement mo États-Unis uddude dame mabɓe so tawi ɗaminno ko janggo woni o ñalawma cakkitto so tawi ɓe keɓano budget heɓano ko hawnaka maɓe guddu damme ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président Joe Biden ko janggo heɓata oɗo facture pour signinde ɗum watta ɗum loi ɗamina kadi ɗo kanko hoore makko maw ɗum e ɗum maw signine ɗum ɗon ko jiita e ɗum ɗon kanko Mike Johnson ene wayno ko wawi dañde républicain jante makko kadi démocrate gosidi e makko oɗo facture woto o noon toon to suudu représentant ene wayno ko 300 e nogas neɗɗo woosi ko yimɓe 90 ene wayno calima e nder 300 nogas neɗɗo vodɓe ene jeeya 13 républicain kañumen gotani biilo ene waɗi kadi républicain ji nder 97 mabɓe calima. Toon kadi to banggue démocrate en toon ha to suudu représentant ene wayno démocrate en ɗiɗo calima wodde. To banggue sénat woni ene wayno wosɗe woni ko 70 jaaɓi kon contre 13 neɗɗo cali siftini ɗon toon to banggue sénat woni ko yimɓe 100 donc ko majorité mabɓe jaaɓi wonde biɗo yo wonto loi. Donc toon to sénat ene wayno majorité yimɓe sénateur uji voti pour ko fate oɗo facture ɗum noon ɗamina ko janggo ma yetto toon to bureau makko kanko président Joe Biden. Hande toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden e ancien président Donald Trump kamɓe ɗiɗi fof ɓe jeehi ɓe potti toon hande toon to Texas ɗum noon ɓe potti ko guuri ɗiɗi ɓe jiiɗi. Donald Trump kañum wiye koto wiyete en Eagle Pass ene wayno ko toon ɓuuri wonde ko haɓeteno ñanden hakkude gouvernement fédéral e kamɓe gouvernement mo Texas. Hono kanko président Joe Biden o yehi ko wuuro wongo ene wiye Brownsville kanko président Joe Biden kono ko teskita tan e haalluji mabɓe hono kanko président Joe Biden nde yettiton nde en nan woɗi wi wonde ko so tawi président Trump faami wonde ko kamɓe ɗiɗi fof ɓe liggonto ko leydi américain ji ɓe liggonto kadi ko américain ji fotaɓe président o wi wonde ko Trump ne foti arde fotta e makko walla rende makko golle walla kanko hoore makko so tawi Trump ne yiiɗi o ara o rende mum golle par ce que il faut que ɓe ndenda ɓe mbawa nanodirde e oɗon saaha ko fate réglude probléme frontiére uji mabɓe hakkude États-Unis e Mexico. Ene wayno kanko président Trump noon toon to hadde président Joe Biden haali ɗum o haalno toon o wi wonde ko toon to Eagle Pass o wi wonde ko gueɗe yimɓe won américain ji fuɗɗiɓe mayde surtout suko debbo baraɗo toon to Georgia o wi ɗum ɗo fof ko crime aji ko sibabude ko responsabilité kanko président Joe Biden. Tugnade kadi e Joe Biden ko haali ene wayno ko nanodiral waɗino ñanden hakkude sénateur uji tati sénateur uji hen goto ko démocrate hen goto ko républicain hen goto kadi ko indépendant ene wayno nanodiral ngal
wallina ɓe kamɓe koye maɓɓe ha ɗum ɗon yetti toon to Sénat vota ko noon caggal mum ene wayno ko yettinoma toon to sud représentant hono kanko Mike Johnson o salinowo ɗum pour vote salade mo nawa ɗum toon pour vote noon ko tugnade hande président Joe Biden ko haali ene wayno ko kanko Donald Trump wi wonde hoto ɓe vote par ce que o yiɗi ko kanko Donald Trump affaire ko fate frontiére uji walla ko fate immigration ko halte ko beele ene wonta gueɗe ɗe ganduɗa mo wawi hutorade ɗum e campagne makko so tawi ɗum ɗon votama ene wayno ko kamɓe républicain ɓe dokki kanko président Joe Biden victoire ɗum noon ko tugnana hande kono président Joe Biden haalirɗum hande e nder toon to Brownsville wi wonde ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henna firtani heedere par ce que kanko Trump on foti famde wonde ko kamɓe ɗiɗi fof ɓe liggonto ko leydi américain ji donc ɓe poti rendude ɓe pamodira e gueɗel gotel ɓe pamodira kam holko ɓe poti wadde haɓe dartina ɗeɗo caɗele gonɗe toon to frontiére uji hande toon to États-Unis hono kanko Nikki Haley ene wayno kadi ko candidate républicaine gonɗo e campagne mum contre Donald Trump en wi wonde ko parti républicain donc parti ko mbiyata congrès national républicain ne foti ruttade kamɓe surtout henno kamɓe ardiɓe oɗo congrès national ruttade ɓe ƴeewa kadi vodde gueɗe ɗe ganduɗa hen rentinde kala candidat parti o hoto kalis parti o hutata pour ko fate yobde frais muɗum noon ko partuɗe frais tribunal uji ɗum noon o yiiɗi haalde ko Donald Trump ene wayno Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ñawoje waɗeteɗe fof e kadi frais ɗe yoɓata ko fate avocat ji makko ene wayno ko kanko haarama ko Donald Trump o woni koye ƴewde beele parti républicain walla congrès national républicain beele ne yoɓa ɗum ɗon ɗum ɗon noon ko kanko Nikki Haley o wi wonde ko hunde nde fotani wonde ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof jeeya koye oɗo saha joni campagne mo ganduɗa kanko Nikki Haley mo continue woni contre Donald Trump ɗum ko directement toon to Gaza ɗum noon e tugnade kadi e ko Al Jazeera holli hono kamɓe Israël en naaɓe ene wayno ko ɓe mbawi werlade kuure ɗum noon ko char de compagnie maɓe tiiri werlade ɗum e bombude ɗum e yimɓe ɓe ganduɗa en ndendino taw ne ƴeftanno gueɗe ɗe ganduɗa ko balle ɗum noon ko ñamde ene jarama ene safaruji en taw ko balle gummiɗe toon to caggal leydi surtout toon to Égypte ɗeɗon balle noon ko balle ɗe ganduɗa henne ko Nations Unies fedde mumen walla gowmuji men gonɗi toon kañumen supervision no ɗeɗon balle nde noon ne wayno ko tugnade kadi ministre toppitiɗo ko fate cellal mo gandere neɗɗo maayi hen e tugnade kadi haalluji gummiɗi kadi toon to Maison Blanche hono kamɓe Maison Blanche ɓe mbi wonde ko ene wayno ko oɗo saha joni eɓene jokkodiri e Israël eɓe jiiɗi andude ko yaaci holko woni sababu yimɓe mbara hen donc no kamɓe département d'état mo États-Unis ene wayno jokkiɗo konngol muɗum hono biyeteɗo Matthew Miller e nder konngol ɗi haala wi wonde ko laamu président Joe Biden ene wayno ken jokkodiri hande ɗum noon ko jokkodirala keñorangal jokkodira e gouvernement Israël pour ƴewde holko woni sababu Israël naaɓe pelli yimɓe ɓe ganduɗa civil en wonnoɓe toon surtout hebde balle walla hebde ko wayte ñamde taw koye balle neldunoɗe toon ɗum noon ne wayno ko oɗo saha joni ɓe mbi haysino Israël woni ko hedde enquête emi jiiɗi directement Israël kañum horum haalde e maɓɓe holko woni ɗeɗon caɗele ɗum ɗo fof kadi ene wayno ko kanko Matthew Miller no haali ni e yimɓe civil en taw palestinaɓe ko mbara hen ne heewi no feewi ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa hen ala sens way ɗum noon ene wayno kadi hande tan kene wona yimɓe temedere wiyede warama hen ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa hen ala fof ko wawi famnude ɗum ɗon yimɓe ko wawi wonde fof ene wawi ko oɗo saha joni ɓe woyi ɓe jogui rapport aji taw ko rapport aji kaalloji ko jiita ummade toon to Gaza ko wonande holko woni sababu Israël na pelli wawi wonde fof ɗum ɗo ene holla e nder télévision ko walla e nder satellite aji ɗi Israël défense muɗum hollata wi wonde ko ene holla yimɓe hewɓe ene taaro balle ɗo gonno ɗo en kono en woni caggal mum ko toon nden Israël kañum hoɗum wawi fellude neldude toon bomboji waɗi hen yimɓe ha tugnade ha hande Al Jazeera ene wayni ko ministre uji des affaires étrangères lewɗele kewɗe e yimɓe kadi taw ko groupe aji yimɓe walloɓe pelle balloje e pelle kadi toppiti ko fati innamade fof ne wayno beltaki e Israël golle ɗe waɗi hande ɗe ko golle nefniɗe e surtout warde yimɓe tan yimɓe arnoɓe ƴewde ko dañi ko ñaami warde ɗumen ken wara hen hakke temedere neɗɗo ɗum noon ko kanko ko Al Jazeera haalde hande tugnade kadi ministre toppitiɗo ko fate cellal Gaza o wi wonde ene wayno ko hande tan hakke sukaɓe nayo maayi sibabude ronkude ɗumen ko ñaami e subabude kadi ronkude ɗumen ko jaari ɗum noon ko banggue
rewa toon to Palestine ɗum ɗo fof ene wayni ko oɗo sadio ni Israel surtout en laamu ngu e kadi e yimɓe wiyeteɓe settler en yimɓe yiɗɓe heptude leyɗele wonɓe toon continue blogde kala balle garoje toon gonɗe camion ngaji pour nadde toon to Gaza. Hande kadi ene wayni ko toon to West Bank ɗum noon ko banggue mo ganduɗa kamɓe Jordan ɓe occupé ɗum toon kadi woni gouvernement Palestine woni to ene wayni ko pellodiral waɗi toon pellodiral ngal waɗi soldateɓe ɗiɗi Israël naaɓe ɗum ɗon waɗi ko toon to banque ene wayni ko nokku biyeteɗo Eli Lewis ene wayni yimɓe ɗiɗi Israël naaɓe maayi hen oɗo sa joni kadi ɗum addi kadi lawgu kadi hakkude Israël naaɓe e Palestine naaɓe surtout en communauté palestine naaɓe wonɓe toon ɓe hono kanko président mo États-Unis président Joe Biden no wirani en wayno wawi jokkodirde no wiyete en émir Qatar no biyeteɗo Cheikh Tamim bin Ahmed Al Thani kadi mawɗo Égypte o biyeteɗo Abdel Fattah Sisi ɗum noon wawi haalde ɗum téléphone ɗum no fof ko pusdemo yidde pusdemo beele ko wiyete cessez-le-feu fof no waɗa ko addi altine garowɗo no haalirno ni tungnan hande ministre toppitide ko fate cellal toon to Gaza ɓe mbi o wi wonde ko oɗo sa joni ken wonat o wi ko famɗi fof hakke capantere ujunere e capantere e joyi neɗɗo Palestine naji mbarama tuggi tan guerre nde fuɗɗi ñande 7 octobre ko jiiɗa e ɗum ɗon kadi o wi wonde ko ken wonde 70 ujunere temedde e capanɗe joyi e jeeɗiɗi neɗɗo ko yimɓe gañiɓe gonɓe toon Israël e kadi oɗo sadio no ɓuuri hewde min ngala no cafrude mayɓe ɓe fof tuggi tan 7 octobre ha oɗo sadio ko ɓuuri hewde mayɓe he ko yimɓe ko sukaɓe e kadi e rewɓe Israël noon ene wayno kañum goto mi wi mayrama ujunere e temedere e capantati e jeenayyo neɗɗo ɗum noon ko guerre fuɗɗi ko hande habaruji men international toon to Ukraine en wayni ko oɗo saha joni Ukraine naaɓe surtout soldateɓe Ukraine naaɓe goni caɗele men ko dañji ko wiyete obbiji ɗum noon e cugnade kadi ko radio France international haali hawnaki kamɓe leyɗel Europe ɓe dañi peeje hono kamɓe Ukraine naaɓe holno ɓe dañiri ɗiɗon obbiji e ɗum noon e cugnade ɗo ɓe kaali ɓe mbi wonde ko Corée du Sud kañum hoore mum ma wallu Ukraine ma wallu kadi leyɗel Europe wal dañji ko wiyete obbiji pour que neldira toon beele Ukraine naaɓe ne mbawa hewde ɗum ko addi marche nde darato ɗum noon kadi ene wayni ko oɗo saha joni ene wayno oɗo saha joni caɗele mabɓe kamɓe Ukraine naaɓe ɓe ngala koɓe pelliri saabu kala koɓe jogui ko munition ene wayno koko ussi oɗo saha joni ene wayno ko hawnaki Corée du Sud ma wawa neldudeɓe ko yacci ken wona temedde joyi ujunere taw ko obbi ɗum noon ko ene wayno ko Corée du Sud ɓuuri wonde hande leydi ɓurdi wawde fewnude ɗeɗon kuure aduna hen toon to Sénégal e tugnade kadi ko jalti toon e ko mbiyata Seneweb kadi radio France international holli ɗum hono kanko Macky Sall o windi e nder page makko biyeteɗo x noon ko kañum wonno Twitter ko confirmation o wi wonde ko ñande 2 avril kanko hoore makko ko jaltowo laamu ko ñande no woni mandat makko gasal ene ɗamina noon honno no wirno ni ñande 4 lewru mars ɗum noon ko ɗo e balnayi hawnaki mo fotte délégation mo ganduɗa taw ko dialogue national neldi ɗumen pour addandemo rapport o e nder rapport o noon o wi kanko hoore makko mo jokkodiri kadi conseil constitutionnel pour wawde ƴewde holko ɓeɗon paami e ɗiɗon proposition ngaji dokkaɗi e nder proposition ngaji dokkaɗi ɗi ene wayno ko conseil national wi ko woteji mbawata wonde tan ko ñande 2 juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi kono noon andaka taw holko conseil constitutionnel jogol ƴeftiten ko fama tan hono kanko Macky Sall en wayno ko so tawi o natti wonde président ñande 2 avril andaka holko jogori lomtade place makko ha 2 juin e nder constitution ko yamiri noon ha o naki assemblée nationale gardi ɗum o ene wawi kañum hoore mum wona e place makko kono noon ene wayno kanko Macky Sall o haalani ɗum to ko wawi wonde foof ene wawi proposition ngaji mbaɗaɗi taw ko conseil national waɗi ɗum ene wayni ko conseil national wi ko wonde ko Macky Sall ene foti wonde heddade laamu ha daña lomtoɗo ɗum hande toon to Mauritanie e tugnadi kadi e habaruji bindaɗi toon taw winda koye journal agence ɓe mbi wonde ko boto waɗino toon to ko mbiyata centre franco africain d' étude stratégique ene wayno centre o ko fate en surtout en gueɗe ɗum parɗe en ko mbiyata titre muɗum wonno ko uuƴo e tugnade ɗum ɗon wi wonde ko secrétaire général ministére de l' intérieur biyeteɗo Mohamed Mahfouz Ould Ibrahim o haali tan o wi wonde ko Mauritanie jogorani wonde nokku mo ganduɗa biyeteɗo jogorani wonde kadi nokku mo ganduɗa dewreteɗo pour yaade to wiyete Europe e ɗum noon kadi o wi wonde ko won haalluji kalteɗi wiye wonde ko kamɓe Europe ɓe mbawi wadde
nanodira hakkude maɓɓe Mauritanie pour kala yimɓe rewoɓe ɗon so ngari ha Mauritanie aussi au lieu de ɓennude leyɗele Europe yo kedde Mauritanie o ɗum ɗon noon ɗum wona gonga par ce que Mauritanie jaɓani ɗum jograni jabde wonde ko leydi ndi wona nokku jippeteɗo pour wonande ummotoɓe toon yahoɓe Europe e kadi ɗum ɗo ko hunde nde wodani ko wawi wonde fof ene wandi ko kanko ministére de l'intérieur secrétaire général mum e ɓe mbi wonde ko catégoriquement Mauritanie moɗani joga meeɗani nanodirde hay communauté européenne pour yo won leydi mum yo won nokku jippeteɗo walla nokku kam dewreteɗo pour yadde toon to Europe hande toon to Mauritanie e tugnade kadi a taqaddum ko windi wonde ko hande kamɓe étudiant ji ɗi eɓen continue wadde seppoji mabɓe ɗum noon ɓe mbaɗino seppoji hande ɓe jeehi toon to Tafrak Zeyne ɗum noon ko nokku mo mbiyata Institut supérieur de comptabilité et gestion des entreprises gonɗo toon Tafrak Zeyne kono ene wayno police fotte mabɓe toon no werli mabɓe lacrymogène uji kadi ene continue fiira étudiant ji ene fiira ɗumen ko mbiyata cabbi taw ko cabbi wiyeteɗi matrak ɗum noon ene wayni ko gullitari mabɓe oɗo sadio ene wayni ko police nane continue hollude violence contre mabɓe ko wawi wonde fof ene wani ko ɓeɗo sukaɓe étudiant ji won hen gañiɓe ko won hen naaɓe toon to hôpital mbiyata traumatologie won hen kadi woni koto hôpital national habaruji men hande international cakkitoɗen ko toon to Tchad e tugnadi kadi ko yalte radio France international hono gonnoɗo lundiɗo ɓurɗo andede toon to Tchad biyeteɗo Yaya Diallo wiyama o sankima ñande nogas e jeeɗiɗi lewru février ɗum noon haali ko o communiqué o yalti ko hande ummade toon to procureur mo leydi ndi biyeteɗo Oumar Kebelay e tugnani no haaliroyi wonde ko kanko Yaya Diallo o sankima caggal nde o dañi gañande ɗum noon ko ene wayno ko kanko Yaya Diallo nokku mabɓe parti mabɓe parti mo wiyete mo ardino biyeteɗo parti socialiste sans frontiére ene wayno ko kamɓe militaire uji walla kamɓe policier ji janno e oɗon parti kanko noon e tumnani hande communiqué no haaliri o sali yaltude kono ko yimɓe makko puɗɗi fellodirde e yimɓe policier ji walla yimɓe arnoɓe nanggudam ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal muɗum wiyama oɗo saha joni yimɓe heɓe maayi hen e kanko hoore makko maayi hen e tugnani hande habaruji no kalirni ene wayno no foti yimɓe maayiɓe hen walla gañiɓe hen ko hunde lutodirde seeɗa tugnadi ko procureur haala e tugnadi kadi ministére walla neɗɗo ministre public ko fati communication Abdourahmane Koulamala ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko maayiɓe hen fof ko bawɗo maayide hen fof ene wayno ko kanko Yaya Diallo kam wiyama maayi hen yimɓe nanggaɓe ɓe kadi ne jeeya hen kadi kawmum mo hono kanko gardiɗo leydi o tugnani hande lundiɗo laamu biyeteɗo Brice Mbaye mum o wi wonde ko leydi Tchad handani e dañde yimɓe taw ko yimɓe waddoɓe tan ko yimɓe famille goto ene mbadda taw ko ene poɗodira ko fate en ay gerde laamu ɗum noon ko hunde wonde Tchad joni ma on duuɓi 30 ko donc ko yimɓe famille Idriss Déby tan ko kaɓarɗon saabu en nanggaɓe siège makko kanko Yaya Diallo to ene jeeya hen noon kawmum gardiɗo leydi ndi ene wona oɗo saha joni o wi wonde ko kanko yimɓe opposant ji keddiɓe mbi wonde ko ɓeɗo fof ko yimɓe tan famille makko kanko Idriss Déby arɓe yidde haddude ko wiyete transition yaarude yeeso e ɗum noon kadi tawde kadi woteji ene ɗaminno ene mbaɗa ko yaaci ñande 6 lewru mai ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Yaya Diallo kam wiyama o sankima Yaya Diallo noon sifti ɗon tan ɓeɗo fof jeeya koye parti gardiɗo leydi o kono noon ko yimɓe ɓe beldani tan gila kanko gardiɗo leydi o Bamako Nouri hono biyete Idriss Déby bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare siftini ɗon tan ko wonande onon wonɓe diwan Westchester ene wayno ko salatu janggo juulete ko 6h15 jum woni salatu juulete donc ɗiɗo habaruji min jogo noon hande siftini ɗon tan hande ko alhamisa nogas e jeenayyi lewru février hitande 2024 on jarama ha janggo kadi